joni noon ko weltare mawde haala hawnaki ko kalɗa ko eko tenkinmi joni ko ma feeño e yewtere he ɗo e muɗum woɗɗude taw noon e jeeya e gueɗel fayidingel ngel ganduɗa ne weltini kam no mbiɗa ni eɗen ndendi ko heewi joddade e neɗɗo jewti toon taw ɗon ndendi ko heewi tengti noon fannu yewtere jiɗɗon yewtude nde ko hunde nde weeɓani wadde nandiral meɗen hannde hulata hen ko hoto en luggiɗinade ha ɓurta kono ma en etto kam siftorde kala saaha hol fandare nde kono ko refti hen ko salminde juurade heeɗiɓe en ɓe hettotoɓe en ɓe to mbawi wonde foof no mbawi wonirde foof ko salmindeɓe juuradeɓe e jarnadeɓe e weltanadeɓe kadi e wiideɓe wonde hay sinno hunde hen ɗeeɓi niɓɓidde seeɗa yoɓe cabbo tan hotoɓe jaa yoɓe cabbo tan hotoɓe jaa ko weltare mawde mi weltima no fewi kadi e bismago ngo a jarama hen no fewi wallahi enen ɓuuri kadi enen calmina cuuɗi meɗen beelinaɓe kala e ɓiɗɗo mabɓe mo bismiɗen ɗo ɓiɗɗo Mauritanajo no mbiruɗen ni kono ɓiɗɗo hannde aduna o kala e ɗum waɗi noon ko weltare mawde hannde garangal ma ɗo ɗum ɗon professeur ko adi foof gadorɗen ɗon mathématique ko adi foof nder ɗemgal Farays sen juumani ko ɓuri hewde fannuji ɗi gaddete koye teelal kono enen naneten tan ko les mathématique holko saabi addaka e teelal hono no gande keddiɗe ɗe walla hono no fannuji keddiɗi ni ɗum ko namdal patam lamal ngal ganduɗa wonde ene yalta e kala saaha ko ɓuri hen laftude ko mathématique sen jiiɗi firde ɗum ɓen hiisiwe engadin gam natta won tan hiisiwal wonta hiisiwe adan ɗo rendinno ko ñeeñe kewɗe ñeeñe gandiwe kewɗe hay ko fewte e gaciwal sen jiiɗi musique ene jeeno hen ha ɗo ni so neɗɗo ene jangga gaciwal ngal ma yi hen gueɗe kewɗe duttinoje ɗum to hiisaji ko haalaka noon e weeyo en eko way noon rendinno ñeeñe kewɗe certude nden kam ni fannuji hiisiwal ɓurɗi ƴellitade sen duttima e duuɓi ujunnaje wonno koko mbiyammi nokku ɓetiwal gandal ɓeto nokkuji géométrie ko ɗum ɗon ɓurno ngal ɗon ñeeñal ɓurno dolnude kame limtiwal ɓurno dolnude e nder hiisawal ɗum ɗo foof ko ñeeñe nden gande notittoɗe e nder sen mbi limtiwal ko dénombrement mbiyeten probabilité ko jogor jibinoyde probabilité sen mbi no mbiɗa ni meetiwal ɗum woni koɓe mbiyata géométrie waɗi no waɗatami haaltude ni ko elwaji nan kadi hen kadi étudiant ji nan kadi hen haaɓe mbawa yitade e nder konngol ɗi kalten ɗi professeur aɗa andi mathématique hewɓe jaggiri ɗum tan ko ñoggande ana formule aji tan aɗa tampina hoore aɗa tampina ngandi hol ko mbawɗen hollidde tan taw koye tonngol daɓɓol wonata ko diñoɗɗe tan laftude kene kollira en wonde elle mathématique wawano wasde woodde walla mbiyen so mathématique beele ene wawno wasde woodde gaddiren ni namdal ngal hey aɗa andi namde ciforiɗe dani ko woodi ha gasi meten wawno wasde woodde eɗe metti jabtade nde tawno godal muɗum ne battini e hay cañu namdal ngal weli jabtade koto ganduɗa namdal ngal kam e hoore ne jaboriɗi e ko namda ko on saaha yimɓe hankkadi ne ƴellita jaabowol ƴeewa hunde jaaborinde ɗum ni nawa hen ɓaggo hen kono kanko kalɗa ko ene laabti wonde hande ko yiyete e sewlo ngo woni sewnde hunde foof ko woodi ko yiyato kala hen mahi koye kuule hiisaweje mathématique ɗum addanino ni gando biyeteɗo Galilée haalde konngol Galilée sankare mum hankkadi ne yaaɓani duuɓi 400 o haali konngol nde o haali ɗum nden hiisawal ƴellitoraki no ƴellitori joni ni won sengoji kewɗe hiisawal hande ko wiyete calte woni les dérivé ɗum to en kiɓɓi walla kiɓɓe en intégral ɗe gueɗe foof godani ete hande so guittama e hiisawal ko heewi arata jimmi wiide ko nde o haali ɗum nde wonto kaɓirɗe hiisiwal wonto jettonoy kono haali gueɗal gonɗugal ha joni caggal ɗe ɗen kaɓirɗe jolti o wi wonde
sewlo ngo woni la nature sewnde hunde fof nde ko ganduɗa kala ko jiiɗa kala ko ceediɗa an e hoore ma ko hen ɓulɗa ngo winda koye ɗemgal hiisaweer ɗemgal hiisawal ko hen winda alkule muɗum ko beɗi alkule muɗum ko cawdare alkule muɗum ko diidi alkule muɗum ko toɓɓe alkule muɗum ko lobbuli wiyete caractère uji mana haala koye langage mathématique baɗa wat pular celbuɗo yafude mana waɗa koye caractère mana koye langage mathématique hutora ko caractère uji jokku mbiɗani angle uji cercle uji rectangle uji ɗum ɗo ne diidi woni les droit de fofof ko ɗum woni alkule muɗum ko ɗum windira kala jiɗɗo hebde sewlo he ko laabti ko ala sikki sakka ko gonɗata heddo alay sago haalda e sewɗuwel ngal e rewrude ngal ɗo ɗemgal woni celluka sewɗuwel ngal nde o haali ɗum nde ko mbimi ko wonto ƴelli to hiisi o yettanoki ni nde ɗum ari nde ɓeydi ko tengtinde ngol ɗon konngol ha arti hande kala ko yimɓe mbaɗata e iwrude ko yimɓe gone wadde ɗo joni ko eɗen kaala communication eɗen keɗe to woɗɗi to woɗɗiti eɗen jiye toon en yiye kala ko mbatten ɗo ɗum ɗon holko saabi ɗum ko ñogge hiisiwe kalanɗa nane ɗe biyeteɗe saaha so jomum humpitaki wiyama to ɗum ala ko nafata walla ñiklo hakkille tan walla kañum ko coftal ngandi ko gonga kono ne jogui ciini muɗum ɗi ganduɗa ko ɗo ɗi jiyete hande ko eggini ko kalten ɗo ko jolna ɗum e wone daabeje watta ɗum lewñe ɗe ndewoy wone daabeje woni ɓoggi ɗi ganduɗa wonde berti lappi koye lesmaje geecuuji woni kabluji ɗi kabluji souterrain kabluji sous-marin nder hen lewñe ɗe lewñal woni pulse sa ƴeewi hunde a waydino ampolel ni tan a torsi lawol gotol a woppiti a waɗi lewñal ko lewñe ɗe goni daabeje ɗe ɗo joni ko kalten ɗo ko so ƴettama fewnitama wattate ko lewñal ngal noon ne jogui mare muɗum waɗi ses propriété ɗen mare noon ko ɗen tongata alhaali kabaru ko kalten ɗo ko fof hertina ɗum ha to ganduɗa wonde so weddama e daaba o yeehi haw yettima ene jogui ko ñobbitta ɗum toon firta ɗum watta ɗum hiito ɗum ɗon ko hiisiwal potodire muɗum nan ɗon ko sa ƴetti potodire Schrödinger en e potodire Gainsbourg Landau en ɗeɗon nan ɗon ko hiisiwal mehal ɗum woni somi watti ɗum ɗo tan jiɗɗo mata ko kalta ko ha bandiraɓe mbawa heɓade ɗum ko woni ko wiyete onduji ko mana ɗo joni kaleten ko onde sonore won ɗo onde sonore o so naate machine ngaji ɗi rewrude e ñogganɗe ɗe kalɗa ɗe watta ɗum onde électrique nawa ɗum ha ɗo foti hadde ɗo ɗum ne kadi ñobbito ɗum watta ɗum onde sonore poɗɗo nande o nana mbiɗa sikki eɗen mbawi ma en jaño hen saaha goɗɗo kono hande gatten tan eko fotata wonde tan gueɗe ɗe ganduɗa ko diñorɗe ɗe to banggue mathématique ha joni kalten ha tenti noon fannu biyeteɗo probabilité ciftinen e nder natirka ka en namdinoma beele ko waɗi ɗum wiyede les mathématique wiyaka tan mathématique addaka e teelal wonno cifreɗa ɗum ene hollita en wonde mathématique ene soomi cate kewɗe limtinde hani mbiya banggue mo jaaruɗa foof wonko wawi nawarde walla mbiya so nawarani hunde mathématique sa renaki mbiya diñorɗe ɗe ma wonko ngakki hen hani e diine o diine nde ari nde andi noon mbiyatmi almuɓe meɗen ɓe mimi gandata ko neɗɗo wawa wurde taw ala mathématique hay sa fini subaka kala ko gadorɗa wadde gadorɗa taw ko limde woni ɗum mi fini mi yaha mbeɗa salguino so mbeɗa salguino mi muɓɓata guite tan mi waɗa yeesam laabi ɗi belami mi watta mi huƴƴata ko tan laabi ɗi belami so mbeɗa juula mi wiyata tan mi darɗe ɗe belami gummoɗa ɗon paya brique sa fayi brique saɗa sooda gonta koye calculde ko gaddata ko gonta koye calculde mi sooda naggam o ma yon kaari e kaari yonata kaari e kaari mami ɓeyda ɗo ɗum ɗo ko beurre ɗum ɗo ko mburu ɗum ɗo ko goleria ayi ko hen gonɗa wadde noon ha ɗesa wiide elle neɗɗo wawano wasde calculde neɗɗo wawano wasde mathématique wadde mathématique hayso yiiɗa garten tan eko wiyete dénombrement ko saabu wonko mataw mbiyata ɗum wonko pentuɗa
walla wonko jiituɗa sabu mbeɗa foti arde e namdal beele mathématique ko hunde yitande walla gaddoɗen to tan mi ara ngal ɗo namdal haade mi arde ko jiɗmi arde o beele mathématique koko créa mana koko fenta ko neɗɗo tan fenti walla ala ko ɗon woni mana koko yita mana ko découverte wona hunde fentade wona hunde créade wona nde neɗɗo créé kam eyyi ɗum kadi ko namdal ngal ganduɗa wonde e ngal yaaji e ngal luggiɗi ngam jabtade ngal a haali gueɗel bangel fayida wonde ko adi foof sa fini ko ma lima ɗum ko fanno e hiisiwal ne wawi wiyede ko limore limde e ɓedde ko fannu goɗɗo ɓeto ko limo ngo ganduɗa wonde walla limore nde ganduɗa wonde ene jogui mbayka wotka mbayka heerika aɗa jogui ko wiyete hisidade woni raisonné ɗum kadi haysa limani a ɓetani ene jogui lappi miijorɗi ɗi ganduɗa ɗin mbiyete ko hisidade aɗa ƴeewa gongagu konngol walla hunde wiyande ƴeewa gongagu mum holto tolni aɗa hiiso gongagu ɗum woni hisidade walla gueɗe kadi ɓurɗe ƴellitade memɗe ko kalanɗen ɗo naane ete ko ɗen ɓuuri wawde siinede e gurdameje meɗen ñande foof ma en garto hen mbeɗa sikki woni ko wiyete wadde timtorɗe woni des modèle tafo timtorɗe tafande hunde fiyaku jahowo woni nguli woni ko wawi wonde foof woni foynere woni fofof tafana ɗum timtorde nde ganduɗa wonde ko timtorde windade ene tonga e ñoggal walla e fotidirki gona e hiisade ɗum ha mbawa andirde ɗum fiyaku o mbawa hebde hen gueɗe ɗe mbawa yencinde e nder sato ma wadde ɗeɗo gueɗe nayyi eɗen mbawi wiide ko koyɗe hiisiwal eyyi joni noon sen garte namdal maɗa ngal sen mbi wonde limde sen mbi wonde ɓedde sen mbi wonde hisidade sen mbi wonde wadde timtorɗe ɗe e sen ƴewtima ma en taw wonde enen aadeɓe enen yimɓe eɗen kutoro ɗum nde tawno eɗen katojini hen kono addanani ɗeɗon gueɗe addanani tati wodde saabu aade ene hatojine tati kay wood tan aade o noon so ari omo hatojini hen o lima ha o yetto tati ɗi o heptinay wadde gueɗal ngal ne waɗi jaabol ngol ne rendini ɗiɗɗi foof won ngodateri wondi kodi hiisa weeri ndin ne woodi nanɗon tan so aade hatojini hen so hatojinani hen wadde ndin fawaki eko aade tafinde tawno ndin ɗon tan so aade hatojini hen ma taw ɗon on banggue hiisiwal ko banggue gonɗo ɗon tan ko banggue sewliwejo sen jiiɗi ene woodi noon no aade kañum e nder muuye muɗum eno rokkira no lelnirta miijo makko no lelnirta tonguirɗe makko no lelnirta jangde makko ɗum ɗon ko gueɗe pineweje ɗe ganduɗa wonde ene toɗɗimo kanko e hoore makko wadde ɗum ko kanko sañata ɗum sen mbiɗo joni pi nanay kala e beɗol kala beɗol ngol ƴettuɗa kala mbuuɗu ngu ƴettuɗa pi nani hen jooɗi kono tonguirde ɗum no tonguirari ɗum sen jolnoma tonguiren ɗum tongode wonde sen jolonoma kaalen ɗum e berteteri wotki haala kono wodde ɗum kam nanɗon wadde goɗgol ngol nanɗon tan fawaki e neɗɗo no lelnirani ɗum ko neɗɗo tafiri noon ɓawo leydankoɓe so gari woni les extraterrestre ɓenne wawi taw wonno lelniri ɗum kono ɓe pirtata e pii haydara ɓe guittata hen hay limoral gotal caggal piccal ngal ɗum noon a jarama professeur eɗen ciftina bandiraɓe wonɓe heɗade en tawi ko tenggude ngu eɓe mbawi heɗade en kadi e tenggude ngu to live Facebook yoɓe gandu yewtere nde koye live Facebook ɗum noon yooɓe jaato hello Gollal Média tan maɓe mbawa yebde no hannirta ni so tawi eɓe jogui namde kadi ɓe binda haade meɗen arde e wawde uddidde hono ɓoggi téléphone ɗi ɗum noon gatten e catal gotal e nder mathématique woni ko mbiyeten probabilité addanta en arde hen ko won joni kam mi wiya mata wonko pentuɗa walla aɗa walla wonko jiituɗa ha mbaɗɗa kam to banggue koɓe mbiyata site internet site o ko ɓuuri hen yajde somi juumani kadi somi juumi kadi pewnita koko fewti e ngal ɗon catal koɓe mbiyata probabilité walla ni ko tonggui hen dénombrement e ko mbiɗa hen joni ɓetoji wonɗin won ma en garo hen joni so Allah jaaɓi aɗa andi en dokki ɗo yerude puɗɗorɗen nde mbiɗen wadde
so tawi nduɗo suudu waɗi ko rewɓe mana yimɓe 10 hen 3 ko worɓe hen 7 ko rewɓe en mbaɗi courage firti ko ene waɗi potodiral hakkude to poɗɗo dame bawɗe yanede ɗe sen pooɗi neɗɗo goto neɗɗo firti dame ɗe ko ɗiɗi eɗen mbawi yande debbo eɗen mbawi yande gorko sen mbaɗi kay wonde kiisiɗen tan ko wonde debbo nde e wonde gorko nde en ƴeewani goɗɗum so wona ɗum gueɗe ɗe fof mbaɗɗen kanƴe potodiri joni noon so neɗɗo namdirama hono ni tan wiyata wonde aha kay somi fooɗi neɗɗo tawde worɓe ɓe ko tato tan rewɓe ɓe ko jeeɗiɗo ɓurata weebde ko yande e debbo ɓurata weebde ngol ɓurgol beele o ngol ɓeto so ngol ɓetima holko wawi firti so tawi a wi ga ɓuuri weebde beele ɗum ne wawi firde wadde somi fooɗi laabi ɗiɗi tawde ko ɗum ɓuuri weebde tan wadde ko ɗon janati nden noon oya baɗowo terminal puɗɗiɗo walla baɗowo 6e koɓe mbiyata premiére puɗɗiɗo wadde probabilité ma wi tawde kay wonde somi fooɗi laabi ɗiɗi mbeɗa wawi yande hay ɓurɗo famɗude to banggue hattan wawde yande mum wadde probabilité wadde holko nafata wadde mbiyan holko woni probabilité holko ɗum ɓetata tawde woni kay ɗo ɗum wawa hollirde ɓe ɗum namdal pattable mi waɗa ɗum waɗi wiide gila yimɓe puɗɗorode woni gonde welama mawko yewtude e mbaɗo ceerno Dor ni ayi namdal ngal ko namdal pondangal ha foti ngal ganduɗa ne weeli jabade tawno ponduɗo ɗum one andi ko ngal yahata bang yo bang maggal ko adi foof alhaali probabilité mbeɗa wiya ɗum gaaɓe a haali haala application walla site web o woni lowre internet nde mande yaltu gaaɓe ɗe ne mbaɗe toon holkoni gaaɓe enen yimɓe en gandinaka fofof sen holɓere gaaɓe nde hoɗum ni gaaɓe e holko aɓande hunde kewde walla wasde kewde joni a haaliɗo jeeɗiɗi ɗi ne mbawa aɓande ɓurde aɓande debbo yaltude so yerodirama e tati ɗiya tati ɗi mbasa aɓande worɓe ɓe ɓurde yaltude e wadde gaaɓe ɗe ɗon e langage simple ɓurde chance ɓurde fartange hasre nan ɗon ene haasi debbo yalta hasaki gorko yalta ɓurde hasade yaltude hasre nan ɗon eyyi mbiyammi hasre ko hasard ko haasi andaka e jaadi wona alay sago kono noon wonto ɓurna goɗɗum ɗum ko yerodira ko heddi ko enen aadeɓe en tumbama ɗam ɗo gurdam e ɗiɗo satoji meɗen ne jogui maral gotal ko ngal satoji men beeɓani tombade wiide mbeɗa tombondu ɗo mande yantirto walla nde yartiroya o to banggue wadde ken betteteɓe tan ken ettotoɓe noon arditade ko kewani taw noon gurdameje men ne pawi hen no fewi jottorade ƴiwonde arata wallinma boowal sa andi wonde ko bettanma to ɗoygol welata ɗo ƴeewa nder wadde ken bettateɓe kadi ken yiɗɓe arditade sen jii majje tan kewɗen nattinde kaake hokki en wone miijo won ko annumini ɗon ne wiya en ne wawi wooda ko kewi so ɓooyi wadde eɗen ƴewto sato meɗen ngam ƴewde gueɗe ɗe walla fiyekuji ɗi beele ne aɓaniɗe kewde walla aɓananiɗe kewde yimɓe kokka hen tolno hoolare yimɓe pawa hen pellite meɗen wadde hunde walla wasa wadde goɗɗum wadde gurɗen koye nder sikkuru mawndu sikkuru woni ko mbiyammi ko wiyete incertitude koye sikkuru mawndu yimɓe guuri ndun sikkuru noon wawde ɗum ɓedde joganade ɗum gandal fannorade ɗum mbawa andude wonde so ɗum ɗo wayi ni mbeɗa wawi ƴettude ngal ɗo pellital mbeɗa wawi hoolade kadi ko ƴettumi hen ko ha e tolno naggam walla ɗo hoolare nde ne wawi jippade ɗen gueɗe foof andude ɗumen gandira ɗumen e jaati e hiisa e limoral ko ganduɗa hankkadi ne tengti ɗum ɗon ene jojjani en te eɗen jiiɗi waɗirde noon nde tawno sen mbaɗiri noon feewi gurdameje meɗen ɓurata webtude ɓurata lattande jiile meɗen ko ɗon gaaɓe nattata ɗo joni a haali e yeeru mo dokkuɗa ɗo o
ƴettude geɗe ɗe fannuji ɗiɗi yimɓe ponda ko heddi ko fof mbiyen noon eɗen pooɗa heen geɗe ɗeɗo koɗe jeeɗiɗi ɗega koɗe tati wiye wonde ko jeeɗiɗi ɗi ɓuuri hasade walla ɓuuri abde yaltude aɗa wawi wadde kawra e mo tati jooɗani tono aɗa wawi fodde kawra e gorko taw ɓen koɓe tartan potta gongol kawra e gorko ɗum wadde holko gaaɓe nafata eyo ɗum ɗon noon ko andinore foti waɗede ɗon so andinore nde waɗama tan ma fammin yimɓe holko gueɗe ɗe jahata holko gaaɓe pirti so wiyama gaaɓe muɗum ko jeeɗiɗi e dow sappo ɓaade kamɓe fof koɓe sappo jerol mabɓe nder hen koɓe jeeɗiɗo jerol mabɓe ngol itte wiye ko ɗum ɗo woni ko aaɓaniɓe yaltude ko wiye ko jeeɗiɗi e dow sappo holto ɗum fawi ko sa ƴetti ɗiɗon cuuɗi a waɗi hen cuuɗi ujunere walla cuuɗi ujunnaje sappo suudu hen fof a waɗi ko hono ko woni ndu to suudu woni jeeɗiɗo rewɓe e tato worɓe a fooɗiri hasre hasard a fawima tan fartanŋeji a fooɗiri e nder hen sa ƴeewi rewɓe fooɗaɓe e nder ujunnaje sappo rewɓe yaltuɓe caggal nde fooɗira hasre e nder ujunnaje sappo cuuɗi ɗi e worɓe ɓe joñama to ɓe joñama ga hiisama hol gueɗal goto hen fof ma tawe wonde fotoyde koye jeeɗiɗi e dow sappo wonande rewɓe ɓe tolnoyo e tati e dow sappo wonande worɓe ɓe wadde gaaɓe ko gueɗe ɗe ganduɗa ko joofiriweeje sen jiiɗi mbiyen ko ma gueɗe ɗe kebbine waɗe yeruji kewɗi yeruji ɗi so baddama e sifa woota ɗum ɗon hokkuma gaaɓe ɗe hokkuma limoral ngal ganduɗa kañum wonata andinore gaaɓe ɗe tigui rigui ɗum waɗi noon sa waɗi ɗum e suudu woturu hankkatine aɗa wawi hebde ko ɗumninɗa foof aɗa wawi hebde ko kawruɗa foof ɗon gaaɓe ɗe eɗe caasi no fewi ɗon hasre nde ɓuuri forde ko wiyete probabilité ko hasard ko ɗon sikkuru ndu ɗon ko ndu hulɓinidu aɗa wawi fodde keeɓa ko ɗumninɗa foof kono sa watti ɗum laabi kewɗi woni ujunnaje sappo ɗi kalmi walla ujunere walla temedde joyyi ɗon hankkatine ma tolnoyo e gaaɓe kiisade ɗe wadde ko noon gaaɓe foti ƴeewirede ko ɗum ni nawata yimɓe ene wawi gaari hen ha toon so sondage ne waɗe ko ɗon paaɗen joni so bisimilla beele ko ɗum woni wadde hande oɗo mbiya tan wone leyɗe kam ɗo jetti enen ne wawi tawa leydi men ne jogui ɗo ni eɗen gandi hay koɓe mbiyata direction statistique ganduɗa ko gueɗe baaɗe ni e liggorto eɗen calmina ɗo hene hono musidɗo meɗen ni Ba Oumar Kalidou ko toon gollata ko neɗɗo mo ganduɗa kadi ko ƴellitiɗo e ɗen gueɗe eɗen calminamo no fewi hande o leyɗele kewɗe ko wayno joni France ko wayno États-Unis ko wayno leyɗele mawɗe ɗe tan biyeteɗe ƴellitiɗe e nder science eɗen waɗa woteji guila woteji cuwa yaltude ene heddi balɗe ɗiɗi balɗe tati he saaha jote walla ni guila jomum cuwa hay woota wiye kaari en nde so jeehi woote ko kaari ma dañ naggam walla kaari ma dañ naggam kadi ɓe dutto ɓe mbaɗa hen mana kandagol koɓe mbiyata intervalle uji d'incertitude ɗi ha wiye yeru joni oɗo ma dañ capanɗe nayyi e nder temedere ene wawi ɓurta ɗiɗi e nder temedere walla manka ɗiɗi e nder temedere mana ɓe kollira ɗum hono noon beele ɗum ɗo gonga ko probabilité yaltinta ɗum mana ko mathématique yaltinta ɗum kono firti wadde ko mathématique elle wadde ene naata hay pittali yimɓe ene andini yimɓe holto gotata holno paminirta tigui rigui ko gandal ngal ay ɗo joni en kaali nane gaaɓe woni probabilité ji ɗi en kaali wonde gaaɓe andinirte tan ko so kewendi waɗi koye kewendi gaaɓe ɗe ko ɗon mana mumen yaltata ko ɗon mana mumen tonggui a haali joni e statistique woni nder rentiwal noddi ko kewendi ko gueɗe ko kala kanko wawi rentude waɗe jowre muɗum ha heewa nder rentiwal ko gandal ngal ganduɗa wonirɗon ko silde kala nder rente ɗe mbawɗa wadde woƴaka noon ko rentina ɗon ko holɗum ɗum woni statistique e nder hen noon ene waɗi tan no pamirten waɗi dallinaɗe ɗiɗi ene waɗi dallinade wotere wiyetede wonde kuulal limoreje mawɗe la loi des grands nombres ko ɗum kalɗen ɗo nane tan e dow mana e dow ɗaɗol
ƴiyal ko ɗum woni ko kalɗen ujuna sappo suudu kolliroje eko laabti holko firti gaaɓe 7 dow sappo ko loi des grands nombre wona goɗɗum hollatma holno jerol ngol joofirta e hunde ko ganduɗa ko wootere wadde wawde suɓede andinire gaaɓe ene wondi eko wiyete wonde kuulal ma jafɗa e dallinade joofal hakkundal en théorème central limite ɗum ɗon hollatma a haali joni ko mbiyata kandal ngal ko ɗum ɗon andintuma kandal ngal holno fotata tawno toujours ne waɗi fiddere satinde ko jiɗɗa ɓedde ko to joofata ɗo wadat fiddere wonde ɗon hay sa ƴetti ujuna sappo a heɓata 7 dow sappo ɗi saabu sa ƴetti ujuna sappo suudu wondu ma wood ko ngakki ɗon seeɗa walla ko ɓurti ɗon seeɗa kono heddoto e nder kandal gotal ngal ɗon kandal noon andinta ɗum koko wiyete nde ɗon dallinade joofal hakkundal ngal eyyi ɗum ɗon hollatma fiddere nde holno sakori e sato hakkindo ngo hakkindo woni la moyenne mo ƴeewata o fiddere nan ɗon fiddere nde koko saaki ene sakto saro muɗum ene sari ɗon seeɗa e sato ɗum ɗo ɗum hakkindo ngo hokkatma kuulal holno ɗum sarori e sato hakkindo ngo ko nde ɗon dallinade joofal hakkundal ewo ɗeɗo dallinaɗe ɗiɗi walla ɗeɗo kuule ɗiɗi sa rendiniɗe aɗa wawi wadde ko kalɗa ɗo joni ko woni ko wiyete sondage uji walla ɓeyno sa yiiɗi ɓeynade rendo gara mbiya Doro Gueye koko yiiɗi ardade leydi ndi mbaɗi ma on gotan Doro Gueye walla gotanta Doro Gueye ewo joni noon namdal ngal ne satti sa dardigal no ngal namdirani kono sa artirigal e mbadi hiisiwal nde tawno hiisiwal gollata koye ɗaɗi gueɗe kewɗe certuɗe dow ko gotum to nder koɗe gotulinɗe to nder mbiya min de mi janggi école mbeɗo weddo mbuuɗu lancé d'une pièce pile ou face banggue kippo walla banggue gajjo te mbeɗa wawi hiisade ɗum mbeɗa wawi silde ɗum mbeɗa wandi beddande ɗe walla berle ɗe so ɗe keewi holto ɗum joofata mbeɗa andi hay saro juume ɗe e sato hakkindo ngo mbeɗa andi ɗum ɗon fof joni somi artiri namdal ngal beele ma on gotan Doro Gueye walla gotanta mbeɗa wawi wattude ɗum e wellere mbuuɗu neɗɗo fof ko mbuuɗu beddango yaltata tan ko eyi walla ala mami watam walla mi watnanimo wadde ko banggue kippo walla banggue gajjo ɗon wadde sifa o to banggue hiisiwal ko o gooto heddi noon ko berle ɗe beddirte ko hasre sa weddima mbuuɗu a fawatako eko weddande sakkitinde nde yaltini ko ngam weddorade noon weddande rewore hen nde alay sago berle ɗe jeytodira woni ko wiyete indépendance weddande foof ne jeyti gongal ngal ko haaju muɗum rewata wadde saɗa fooɗa yimɓeɓe e nder rendo ngo ngam andude beele maɓe gotan Doro Gueye walla ɓe gotata poɗirtaɓe koye dow hasre sa foɗiriɓe noon ene woodi tolno heewani ko ujunnaje tan ujunnaje 200 neɗɗo cuɓoɗa ɗumen no haniri suɓorede ni mbaɗa ɗumen ko wiyete toɓɓande toɓɓa yimɓeɓe échantillon représentatif wallay toɓɓo lomtewo ngoɗon toɓɓo sa toɓɓiri no fotiri ni ngo lomtoto rendo ngo fof hay sinno ko million ngaji sa namdimamaɓe no mbuuɗu ngu ni aɗa wawi silirde noon kokka yaltara ɗon beele Doro ko jogori hebde élection tabarakallah nde wonno wattude ne jeeya sinno tawi ɗo ko sago wonno wona hedde waktuji ɗiɗi walla tati walla ɓuura ɗo boom kadi en eɗen podana bandiraɓe so Allah jaaɓi ma en jokku ndeɗo yewtere e sifaji goɗɗi tawa hen saaha foof eɗen naata e hunde mana e cate ɗe wooda ko jewtuɗen hen so Allah jaaɓi wonko kalɗa ɗo joni ha bandiraɓe tan jawa famde yeru joni ene haasi yimɓe nana wiye joni mi anda holko arata e hakkillam mi wiya yimɓe nogas e nder murtannaɓe e yimɓe nogas e nder temedere kala e nder murtannaɓe ina nana anglais yeru
ete an nde wiyete noon nde hay goto arani namdima beele aɗa nana anglais walla nani firti noon hoto yimɓeɓe cikku wonde ko hunde tan dottani waɗɓe ɗum ɓe jeeyi ko cuuɓi koɓe mbiyata hono toɓɓanɗe ɗe kalɗa ɗo ɗe tawa ene woni représentatif mana jomumen garani tan e nakshot walla jahani tan kiifa walla jahani tan beelinaɓe walla jahani tan ittiɗon yimɓe temedere walla yimɓe ujunere walla yimɓe ujunere temedde joyyi noɓe ndeɓe ƴettata ɗum nde ɓe ƴeewi ko noɓe mbaɗirta ni tawa e nder ko toɓɓande nokkande mana nokkande nde murtannaɓe fof ene fota ene eto wonde ene noto e ɗum ko noon ɗesarwade somi tongi ko kalɗa ɗo joni joni ko professeur won namdi ɗo joni o wi wonde bravo o wi wonde est ce que le professeur mathématicien est aussi un professeur en pulaar mbeɗa wiyama c'est le professeur des professeurs ko almudo kanko professeur pulaar o jarama holko saabi onon hiisiyankoɓe elle on kewani tongade tan e fannu onon mo jaaruɗon ene hasiɗo jiiɗa hiisiyanke o wona hen sahaji wona dartiyanke hen sahaji ko yimiyanke hen sahaji ko musicien haalin ɗum nani hen sahaji ko paléontologue hen sahaji ko géologue hen sahaji holko waɗi ɗum holko waɗi ɗum ko adi ko tesko ɗe itti hen hoore makko fotani ittude hen hoore makko ko hiisiyanke gana woni ɗo onon hiisiyankoɓe te ko sifi ko nanayi makko kanko e hoore makko yimiyanke mawɗo ko dartiyanke ko pine weejo mawɗo kono ko sifi ɗo ko hunde teskade fama wuyaji noon ene mbawi hen hewde kono e hawnahi ɗe garta kam eko abbiti eko wayndani wonde hiisiwal ko gandal mi wiyata ni luggidngal kono mbiyatami ko luggi ɗeewal walla luggeewal ngal ganduɗa wonde ko toppiti ko kam e hoore mum luggiɗi ko fondamental ko ɗaɗi sa haali hunde a wi wonde goo ɓeydi goo fotata koye ɗiɗi alata fawi jimmi wiide wona alata fawi gonɗani ene gonɗi ko ɓuri ɗum gonɗude yiyaka kono noon fawaki e faɗo woto ɓeydi faɗo wongo woni paɗe ɗiɗi fawaki e neɗɗo goto ɓeydi neɗɗo goɗɗo woni yimɓe ɗiɗo fawaki e gueɗe ɗe ganduɗa ko memtidiɗe kañum ko yeehi ha to luggiɗeki to awti toon mana ɓeydugol ko wawi haalede foof hankantini ngal ɗo kuulal tongi ɗum nawori ɗum firti ko yehi ko haa to ɗaɗi to woto lini geɗe kewɗe ɗe ganduɗa to penji mumen ko certude eyi ɗum ɗon noon sa jangi ko wayi noon walla hutorima ɗum walla hakkille ma sañima hen hawnaki tawa a wawi hunde e gandal ko rendini geɗe kewɗe sa wi goo ɓeydi goo fote ɗiɗi so tawi tan jangguineɗa ko faɗo woto ɓeydi faɗo wongo ko paɗe ɗiɗi sa renayi toon teppete cikkata ko paɗe tan ngal ɗo maral toɗɗi kono sa yiyama goo ɓeydi goo woni ɗiɗi hankkatini sa yi ɗeelaji aɗa wawi wide ɗeela ɓeydi ɗeela fode ɗeelaji ɗiɗi eyyi ko hono noon e hon noon firti ko ene haasi taw ko namdiɗa ko firata ɗum ko hiisiwal toɗɗade ɗum gueɗe luggiɗɗe ɗe ganduɗa ene toɗɗi geɗe kewɗe certuɗe kadi gueɗel gotel ne woodi ko fannu poɗɗo teskede e nder jaabowol ngal ɗo namdal ko wonde hiisiwal gandal miijewal ko ɓuri hewde e hiisa saɗa janga ɗum walla saɗa gollo ɗum ko gueɗe miijanteje ko heewi hen a sohlani hay fawde ɗum e gueɗe memtidiɗe hay sinno noon aɗa wawi e kala saaha siinode ɗum e gueɗe memtidiɗe e nder hen noon an ɓaade ka aade siforiɗa kono aade sifori ni ngandima mahi ko yiide gueɗe memtidiɗe holno mbatta e ko jangata ko kewɗa ko tafande hoorema walla kam rewde tafgo wongo waɗango ngo ganduɗa ene tafa miijorɗe hiisiweje tuugniɗe e gueɗe jeeteɗe nder sato ɗe ma yi hen maaje
ma wot ko paamirɗa fonde ma wot ko mbamirɗa leɗɗe ma wot ko paamirɗa boli ma wot ko paamirɗa ƴiwole ma wot ko paamirɗa keneɗi ma wot ko paamirɗa feekuji kewɗi e nder sato ma ko ɗon famminta en ko ɗon famminta en holko saabi ene himmi janngude hiisewal e ɗemgal mum eyo hakkude laañe walla e nder pinal mum hakkude laañe baɗɗe fayida so neɗɗo janngiri ɗum ma waw hutorade ɗum te ene jogii on sifa e kertinoje muɗum fof e ko ɓuri luggidde e ko waawi sifaade ɗum ene jogii ɗum e ɗemgal mum wadde ma ɓuri weeɓande ɗum wadde hono ndani heddi noon ko sen garti e namdal ngal sa ƴeewi yimi weejo holko o ƴeewata o ƴeewa gilli o wonayi haalde e gilli geɗe memtidiɗe o haala maaje gilli o haala keneeli gilli o haala jeygol mum o haala ndiyam mum o haala geɗe goɗɗe o haala bamle mum o haala berte mum o haala jeerende mum o haala geɗe mawɗe gonɗe e gurdam hay asaman mum ndogu mum on wawi haalde ƴiwole mum on wawi haalde firti ko hiisiweejo o no janngiri faamirde geɗe hiisa e huutorade feekuji sato mum ɗo no jangi ɗon hankantine hakkilantagal tafde geɗe kewɗe ɗe ganduɗa so are e fannu keeriɗo on wawi hono hojom huutorade ko way noon gam tafde ɗeɗon miijorɗe kadi firti tan ko hoybini hankantine hakkille makko o hoybitini miijorɗe makko wawde eggude ɗo juuroɗa kadi tafa ɗon miijorɗe ay ɗum ɗon ko geɗe an a winde psychologie fittiwal ngal a windi hen no feewi ɗum waɗi ko halte ɗo ko ne wawi wodane ñawirɗa ɗum kono hiisiwal tafanta neɗɗo tigi rigi to wattan golle muɗum ko geɗe miijorɗe ɗe ganduɗa ko casɗe bawɗe eggineɗe iway fannu faya e fannu goɗɗo docteur mi anda aset garo ma tawi ɗo so Allah jaaɓi mbeɗa ɗamini ɗum so tawi no wona garten jokken yewtere nde so Allah jaaɓi ɗo gomi ɗo komi jiɗɗo fuɗɗirade yewtere wonde saabu ken en mbaɗi ɗo transition haalde ko fewti e janngude nder ɗemgal mum codorɗe poɗɗe wonde hen kolliren ɗo jimmi ko gara ɗo kolliren yimɓeɓe hande wonko heewi ko kaaleten so tawi haalama e français walla haalama e anglais walla haalama e ɗemde goɗɗe wonata ko gandal towgal kono oya demowo gonɗo silla oya gaynowo gonɗo mana to ɓuuri woɗɗude e jogli tawni mataw meɗa fammine ɗum taw rewra koye no mbiɗa ni e pinal mum koye calɗi ɗi andi ɗi rewra koye pooɗe ɗe rewra koye kolaɗe ɗe rewra koye maaje ɗe rewra koye beeli ɗi rewra koye jime ɗe yimɓe tindanno rewra wawa hebrude ɗeɗo gande ɗe cikketen wonde ko towɗe walla ɗe cikketen wonde ko woɗɓe tan jeeyi ɗum tinno so tawi Allah wurni en garen ɗo jokken taw koye oɗon fannu jareten bandiraɓe